ay te jeene heggile baba kettoton do woni kewe Mamadou Yugo ay te ko artiste kirkilo mawdo mo ganda do sa kamne bo yonta mum bawda ko weli pulago e ko artiste mo ganda sa addi dum e programme ma ari juta ko in sabo wadan ma hawela mbo teyi mo mandi ay ci ko rewbe ngurnabe pulago ha won gandi heggil ko dañi fayda e fina tawaji men a ting ting diwtungaji men on gandi alkemes kikide tan ndeysaan be mbaɗata to wiyete ko heggil nder suudu ga kanjo mbay ngo addata to ngu ittirta fof be mbaɗata heggil nder suudu se pari be puntinoto do kese kene be mbaɗa ambiance ɗum koye cosaan men jiya koni pulago ina weli oɗon gandi ɓe nana gumbalane ɗon ne heggil waɗete ɗon ndiwtungu fulɓe ko in fina tawa ha gasi wadde nden kala mo ganduɗa aɗa wiɗa haɗen harminata anda ko mbaɗata sabu ko ɗo diine tawi in ko ɗo diine gacci in ndeysan ayte sangal ka naɓe fof ren ɓe beltano Mali Diallo en beltanima noon tigui Issa mi salminima weltanama tigui ɗum beltano kala mo ganduɗa ɗon e commune Sangal Kam a weltanama ha Bambilor ha ñaggue Peul gorom 1 gorom 3 ha gorom 2 on beltanama tigui ken jaylo kunu non calminama